Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Tago Talla, Gojo Wela, Jaba Degle, Jaba Liduɓe, e Kumbula Tenkoli, ko on waktu yoni ha to Kora Kame Nene. Ene jeeya e gardini kabaruji men toon to leydi Mauritanie, oɗo henna ñalawma hande e wuuro wiitengo Kayhayɗi woni lamorgo tumande jimol gendi kame arara e puɗɗi golle mumen, toon to leydi Sénégal. Horejo leydi ndi biyeteɗo Macky Sall hocci laana ndiwawa ngam yaɓande Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire. Toon to leydi Gambie kene wona koniyankoɓe 12 darima yeeso ñawore hanki. E caggal kay wonnode ɓe e ɓoggi karalleje aɓe kaala konnguli ɗi pewani e hoorejo leydi ndi. Toon to leydi Mali jagorgal kalfinangal ñawoje biyeteɗo Mamadou Konaté acciti golle mum kikiɗe hanki tuma kay nde holliri e jagorgal ñawore ne heewi caɗele e nder leydi ndi. E toon to Guinée Conakry Alpha Condé haaɗi ɓen jaydiyankoɓe joguiɓe nokkuji caktirɗi e joddade yogay ɓeɗe hen wiyeteɓe syndicat en caggal kay ko hoye hofgo juuɗe ɓe ngoni to Burkina Faso. Jaɓɓima Emmanuel Macron oɗon ñalawma hande o joddima e ɓen janggoɓe wonɓe to duɗal jaaɓi hattirɗingal Ouagadougou. Ma en garto hen so gueno haaji kabaruji mena jolam jaberi ko Haali Abouba koɗo men ko fate jibinede annabi o mo jami kise goni ko Ceerno Sarif Dia. Woto goɗɗe joni joni jañoɗen. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, mawbare 28 jolal hitande 2017. Kabaruji mena ɗemgal Pulaar toon to leydi Mauritanie puɗɗortoɗen. Ma en jaa ha toon to lappol palol Dande Maayo, taw kadi ko wuro wiyetengo Kayhayɗi. E wuro wiyetengo Kayhayɗi jaɓɓima hoorejo leydi Mauritanie, oɗo henna subaka hande noon. E hoorejo leydi ndi sakti ɓatake mum faade ngendi leydi Mauritanie. E soɗen teski noon no aada yaranno e kala saaha so tawi ne wetane wona manditare leydi. E ko nden tigi hoorejo leydi heewi huccidde ɓesgu leydi kala. Hanki noon sanga kay nde jimol ngendi taw kay suwano taw e gasde heblede ko nden tigi wa fadi ha oɗo henna beete hande. E ko nden tigi wa hucciti e ɓesgu leydi Mauritanie naɓe kala. Kanko hoorejo leydi ndi noon tuma nde o yamiri kay yo araray keso ngabbine. E taw kadi ene waɗa ciifi boɗeji, taw kadi ko ciifi ɓeydade oɗo henna araraya. Ene wondi e jimol ngendi kesol, taw kadi fuɗɗima golle muɗum. E toon to wuro Kayhayɗi oɗo henna subaka hande mo gonɗen. Kanko hoorejo leydi ndi noon e ɓattake makko mo saktani ɓesgu leydi Mauritanie naɓe kala. O holliri wonande kay jangguinoɓe e nder leydi Mauritanie ma joɓɗele mumen ɓeyde. Ha tenti kadi e ɓen wonɓe to duɗal jaaɓi ha terringal leydi Mauritanie. E taw kadi ko jangguinoɓe moni kala ma jobdi mum ɓeyde. Wonande kay safroɓe wonɓe cuuɗi cafriɗi ɓenne kadi ma joɓɗele mumen ɓeyde. E daroɗe ndeɗo hen hitande fayande ma waylo waylo kewɗo waɗ e koppareje leydi Mauritanie. Goto kala ma yiite hen hoore mum maɓe jurnito kadi ko fate banggue e yogay gueɗe ñameteɗe e nder leydi ndi, beele kay mbawa ustede e beele moni kala ene wawa dañde gurdam moƴƴama. Kanko hoorejo leydi ndi noon o holliri yogay nokkuje e nder leydi Mauritanie ma keɓ balle baɗɗe fayida taw kadi ɓoyata. E caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen caɗele mawɗe ene e nder leydi Mauritanie. E ngol noon watti lawol 57 lawol. E ko leydi Mauritanie ene mawnina manditare mum siftinde on Mauritanie. E jeytino hoore mum kay hitande 1960 wonno ko 28 lewru novembre. Oɗo saaha mo gonɗen noon haqqillaji yimɓe ko pecciɗi. E yoga hen ene jaadi e laamu ngu ngam mawninde manditare leydi ndi. E yoga hen goni koye sunare ngam kay yoɓede pittali. E kene wona sagataɓe 27 ñalawma manditare. hitande 1990, taw kadi ɓen waɗanaɓe e ɓuuri tigui hodde koye lappol palol dande maayo ha tenti e nokku biteɗo Gorgola. Oɗo saaha mo gonɗen noon waɗi yogay seppoji baɗɗe e nder yogay nokkuji e yagui kadi ɓe waɗi kadi ɓeɗo henna witeɓe koniyankoɓe e mbaɗi seppo mumen, taw kadi ko seppo jaam gam hollirde kay e ngarɗingol wonande kay koniyankagal mumen kame kaɓirɗe e yoga hen ndiwi ko wiyete paraji ha yeeso hoorejo leydi ndi. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Sahara ɓe kolliri noon kikiɗe hanki o walla mbiyen ñalawma hanki o e taw kadi ko conseiller hoorejo leydi Mauritanie o werla mum felɓodiri e kame werla mo maire mo, kame werla maire mo wuuro witengo Hayre Mbara e kamɓe ɗiɗi noon ɓe dañi gañade ha ganduɗa maire mo Hayre Mbara ko ɗon tigui nawa toon to Kayhayɗi taw ko cuuɗi cafriɗi gonɗi toon ɗi e kanko noon gonɗo conseiller hoorejo leydi ndi o nawa ko toon to Nouakchott. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ɓeɗo hen darniɓe yurnitade e taw kadi ko goƴaji leyɗele ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen e leydi Mauritanie woni ko yoro manggo no fewi e tuma kay teskede oɗo saaha mo gonɗen yogay beeli kori taw kay dabbude suwa taw gasde oɗo saaha mo gonɗen noon ene joga kulhuli mawɗi no fewi ko fate banggue ɗiɗo hen walla ko fate banggue bétail ko fate banggue woni tan jawdi daridi e gueɗe mbaɗe noon kala. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ɓeɗo hen e taw kadi ko pelle dariɗe yurnitade yogay dumbaɓe yo e nokkuji e yogay dumbaɓe e kasoji mbaɗi jillu mumen to legal biyetegal e Darou Naim toonne kadi kaso gonɗo toon o ɓe mbaɗi toon jillu mabɓe e gam yurnitade ɓen rewɓe uddaɓe toon e rokkude ɓe balle e taw kadi ɓe jokkodiri koye fedde witende FLM. E nden fedde noon ko darnide, ko fedde windere darnide yurnitade e yogay dumbaɓe cuuɗi jum dumbirɗi taw kadi keɓani fodde mumen e kamɓe noon ɓe dañi wallidde toon balle mawɗe no fewi. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Adrar Info e kamɓe noon ɓe kolri ñawo mo leydi Mauritanie taw kadi ko procureur e biteɗo Ahmed Wuldu Baba windi ɓattake muɗum e totti secrétaire taw kadi ko jagorgal kalfinagal ñawoje leydi ndi e biyeteɗo walla jagorgal biyeteɗo Ousmane walla mbiyen biyeteɗo Ibrahima e Ibrahima Wul Dadda on tigui o windi ɓattake e kanko noon oɗo hen procureur ñawowo gonton to leydi Mauritanie walla Nouakchott o holliri wonde kay nokku mo gollata o e ngal gollorgal so neɗɗo woni ɗon wawata nunɗude omo ñaagui ngal jagorgal nde ittatamo e magistratif asi e woni tan magistratif joɗiɗo wattamo e magistratif dariɗo e caggal noon teskademo yogay ñawoje ndewani lawol e kanko noon omo huuli gueno o wona jiɗɗo ñawde ngal ɗon bangala e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Sénégal e toon to leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Macky Sall hocci laana mum ndiwowo oɗo ñalawma hande gam yaɓande Abidjan. Abidjan ko lamorgo leydi Côte d'Ivoire beele tawtore toon taw kadi ko batu mbaɗowo toon hakkude fedde Afrique naaɓe kame fedde Europe naaɓe. Ɗen pelle noon maɓe jurnito yogay fodde neɗɗo e nder Afrique ha tenti kadi e ɓesguji Afrique naaɓe ha tenti ko fate banggue jangde dowrowe. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Fatick e toon to Fatick noon oɗo saaha mo gonɗen buubi gaddoji ñaw taw kadi ko ñaw biteɗo dengo walla mbiyen dengo dengue walla mbiyen ñaw biteɗo dengue e kañum noon oɗo saaha mo gonɗen fuɗɗima teskede toon tuma kay nde dognowo werla goto yiita to, yiya toon to kosa, to, yiya toon, e yiya toon e nder nokku goto taw kadi ne jogui nguɗon ñaw ene wonde suka debbo goto ko siftinde noon ngu ñaw adda ɗum ko mbubu wiyetengu ɓowngu e taw kadi ganduɗa mbubu ngu kala mo ngu fiɗi ene gasa kadi so tawi ngu fiɗi neɗɗo goɗɗo ma dañ oɗon ñawa. On ñaw noon ne teskano e nder falde Louga kono ɗo saaha mo gonɗen o fuɗɗinoma gasde toon kono o yiyama e toon to Fatick kam e toon to Mbour kala. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorgal e gonnoɗo jagorgal kalfinalngal hakkude leyɗele e sanga hoorejo leydi gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni Abdoulaye Wade e taw kadi ko biteɗo Cheikh Tidiane Gadio e ñalawma hanki o noon o darima e yeeso ñawowo toon to États-Unis d'Amérique e kanko noon o ɗaccitama o fati galle makko taw kadi ko gonɗo toon to Maryland e toon noon ko toon tigui o wonata e nden ka ha 18 e lewru fandu so gueno haaji ko nden tigui o fotata dartade e yeeso ñawowo e caggal noon nde ɓeɗo hen wonɓe toon to Amérique taw kadi ko ñawoɓe kolliri e wonde kay so renaki ma o yoɓ kene fota wonde million e koppareje euro kene fota wonde 650 000 million e taw koye koppareje franc CFA. Ko jikkintoɗo mo noon holliri hay mbuɗu o yoɓani, kono ɗo saaha mo gonden omo woni e galle makko, e taw kadi ko ndenka e kisal ha laamu ngu gasa e makko. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen, ma en jaaha toon to Diourbel. E toon to Diourbel noon oɗo henna gorko wiyete ko Julde Sow. E kanko noon ñawore makko yani hanki tuma nde o yooɓi fittandu e sehil makko biyetenoɗo Seydi Ka. E kanko Seydi Ka noon kanko tigi tumno biyeteɗo oɗo henna biyeteɗo Julde Sow. Kam tigi wujjuno ngalu muɗum. E caggal noon kanko Julde Sow ɗum jaggimo mette no fewi kam e gacce. O sertani eɗen gacce haw yooɓi fittandu sehil makko e biyetenoɗo Seydi Ka. Ñawore makko noon yani hanki tuma kay nde o hoccuno laaɓi o fi on ha on rutte jomuma. Ñalawma hanki o noon to suudu ñawore woni toon to Diourbel, ko toon tigi ñawore makko yani. Omo lelo duuɓi 20 e kaso. Kanko Julde Sow noon o yarata koye duuɓi 25, e taw kadi duuɓi 20 ɗi kala omo golline golle cattuɗe no fewi, e taw kadi ko golle ɗe ngalda e jurum kam e foftere kala. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen, ma en jaaha toon to Tambacounda, e yoga e leeɗe oɗo henna gila hanki ha fayma oɗo subaka hande, e goni tigi koye seppoji gulɗi jawa, yoga e boli cuwata o ngarɗinede, cuwata o fewnede, e kamɓe noon ɓe kolliri ko mairie ji ɗi yo mbattu haqqillaji e gueɗe ɗe ɓe jiiɗi walla ɓe mbasa dartinde seppoji mabɓe. E sen giwi toon to leydi Sénégal, paɗen ko toon to leydi Guinée, walla mbiyen paɗen ko toon to leydi Gambie. Toon to Gambie ken wona 12 koniyanke, e taw kadi ko jagganoɓe ene gonno e ɓoggi karalleje, taw ko ɓoggol mbiyetengol WhatsApp. Aɓe jenna hen, aɓe tooña hen, aɓe kaala hen konnguɗi bonɗi e gonɗo hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen. E taw kadi ko biteɗo Adama Barrow, kamɓe ɗon ɓe jehino haaɓe pewji kay ngam yidde ittude on e laamu. Ko ɗon tigi ɓe nanga ñalawma hanki e hande kala ɓe darima e yeeso ñawore toon to Banjula. Sen giwi toon to Banjul, paɗen ko toon to leydi Mali. E toon to leydi Mali noon jagorgal kalfinangal ñawoje e biteɗo Mamadou Konaté ko kam tigi acciti golle mum kikiɗe hanki o. E tuma noon nde jayndiyankoɓe kucciti e makko, o dañani haalde konnguɗi kewɗi, kono o holliri oɗo saaha mo gonɗen ñawoje e nder leydi Mali rewani lawol. E tene kadi o holliri o wawata jogade ngal ɗo henna jagorgal. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en kaale kerol e Guinée Conakry, kame Guinée Conakry, kame Mali. E taw kadi ene tawe nokku biteɗo Kango Ba, walla mbiyen nokku biteɗo Kango Ba. E taw kadi ene woni e wuro witengo Ñewolnina. E toon noon yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen, saabi ɗum noon ko ɓundu woturu walla wendu woturu no yiita toon, taw kadi wendu ko kanŋe woni hen. E tuma kayde ɓesguji leyɗele ɗiɗi kala poɗodiri e siftinde on hakkude leydi Mali kam e leydi Guinée. Ha ɗo ɗo gonɗen kerol andaka holɗo haaɗi tawo ɓiɓɓe Guinée naaɓe kolri to ɓundu ndu woni ɗo walla to wendu woni ɗo, ene tawe e nder Guinée ɓen ɓiɓɓe Mali naaɓe wonɓe toon e nder nokku biyeteɗo Ñewlin, ɓenne kadi kolliri e to wendu yiita, taw ko wendu kanŋe jeeya tigi koye nder leydi Mali. Waɗi pelɓodiral ha ganduɗa dadiɗo goto, taw ko gendarme e wasi en fittande mum kam e notable wuro ngo. Oɗo saaha mo gonɗen noon waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen kikiɗe hanki o noon waɗi jangu kewgu e nder leydi Mali, e taw kadi ko wuyɓe SASE ɓe joɓaki pittali, kono ɓe dirtini ngaluji jonɗi no fewi nokku biyeteɗo Ansogo, toonne kadi hakkude mum e Meneka, e toonne kadi ko karuji tati walla mbiyen ko camion ŋaji tati jana toon, ha ganduɗa ko worɓe jogitiɓe wonɓe e motoje, ko ɓen tigui paddi ɗin werlaji ha ɓe nawani ɗumen kene wona million ŋaji 8. Ko wona ɗum ko e nokku biyeteɗo e Djibok, nokku biyeteɗo Djibok, e noon nokku biyeteɗo Djibok hakkude muɗum e Gawo, e taw kadi waɗani siwo ji, e toonne kadi ko yimɓe nayo, taw kadi ko yeyannoɓe fulɓe, ko ɓen tigui jana toon ha nawana kene fota wonde e million ŋaji 6, taw koye koppareje franc CFA. Oɗo saaha mo gonɗen noon dadiɓe wonɓe e nder nden falde kolliri ma daro darde tinde lan ha mbawa jaggude ɓeɗon wuyɓe, e beele kay mbawa heftude ɗeɗon koppareje. E sen giwi toon to leydi Mali, paɗen ko toon to Guinée Conakry, e toon to leydi Guinée, Alpha Condé holliri wonde kay metti muɗum oɗo saaha mo gonɗen jayndeli leydi ɗi kala no goruno, e wona jaynde aya walla ni radio walla ni goɗɗum, e kala kay jayndiyanke kalduɗo e ɓeɗo hen no wiiteɓe syndicat en, e ko guddowo jaynde muma. E ɗum noon koko haɗa e nder leydi he, tene kadi ko pawe mum kuulal walla ni jagge dumbe, taw kadi ko dumbirdu sattundu no feewi. E sen giwi toon to Guinée Conakry, paɗen ko toon to Burkina Faso, Kikiɗe hanki o sanga mutal nangue walla ni ndi yeehi tan ha buuɗal yurmede muti ko nden tigui laana ndi wawa ka Emmanuel Macron jippi toon to Bowal laaɗe diwoje e ngal Ouagadougou. Haade makko jippade noon werlamo koniyankoɓe leydi France taw kadi ne jirlotono e lamorgo ngo woni Ouagadougou. Won noon wonnoɓe e motoje ko ɗon tigui beddi on werla garnat hawre werla o ɓenni garnaɗo noon yani e yimɓe tato gañi ɓen yimɓe tato. Ɓen waɗɓe ngal baɗal noon dañaka jaggede kono noon caggal muɗum e nden ka e kisal ɓeydama lelani mum tan oɗo biteɗo Emmanuel Macron e jippi toon to lamorgo leydi Burkina Faso. E ñalawma hande o noon o dardima e nandu makko biteɗo Roch Marc Christian Kaboré. Ɓe jewtidi yogay dossier ji kewɗi ha tenti ko fati e wargo oɗo henna biyetenoɗo Thomas Sankara. Thomas Sankara baranoɗo e hitande 1987, taw kadi ko toon to Burkina Faso. Kanko noon Emmanuel Macron laamiɗo leydi France o holliri e wonde kay laamu leydi France jagguino ɗereji wargo oɗon waɗi ɗum banggue, kono ɗo saaha mo gonden koɓe artoɓe ɗin dossier ji e beele kay barɗo Thomas Sankara o ene wawa fawede junggo. Kanko Emmanuel Macron toon to duɗal jaaɓi hatirɗingal Ouagadougou o yettima toon caggal kay seppoji gulɗi jaw wadde toon e booli he ha ganduɗa yimɓe hewɓe duppi toon ponoje gam wiide e wonde kay oɗo hen biteɗo François Compaoré e taw kadi ko miñum Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi Burkina yo artir e nder leydi Burkina wawa ñawede e taw kadi ne tuuma e wargo oɗo hen jayndiyanke e biyetenoɗo Norvège ngo. E kamɓe noon caggal mum noon dadiɓe gaari beddi toon lacrymogène ha ganduɗa yogay seppoɓe gusti toon e ɓoyani mum noon Emmanuel Macron yetti toon to duɗal jaaɓi hatirde o dañi huccodirde kene wona 1000 taw kadi ko étudiant janggowo waɗi namde kame jaabawuji kala. Kanko hoorejo leydi France noon o holliri wonde kay oɗo saaha mo gonden omo wasiyi Afrique naaɓe nde mbattata haqqillaji mumen e ɗemɗe gendiji mumen, saabu neɗɗo wawa ɓamtade e taw kadi janggani ɗemgal muɗuma. O holliri ko suka omo yiɗi sukaɓe, omo miiji noon ko sukaɓe goni ɓamtare Afrique. Caggal noon ɓeɗo hen sukaɓe janggoɓe jangde dowroɓe ko ɓe tigui jogori wayloyde yogay gueɗe Afrique naaɓe. Sen giwi toon to Burkina Faso, paɗen ko toon to leydi Gabon, oɗo hen lundiyanke kawniɗo biyeteɗo Jean Ping e bannoɗo jillu mum 24, 25 toon to leydi Côte d'Ivoire. E ñalawma hanki arti e nder leydi Gabon ne yoomi, yomnimo noon nawnomo toon ko yidde kay yewtidde e Alassane Dramane Ouattara, hoorejo leydi Côte d'Ivoire, beele kay nde wawata yettinde ɓattake makko wonande pelle Afrique naaɓe, kamɓe pelle Europe naaɓe e jogorɓe hawride toon ñalawma janggo e ɓawo janggo o kala. Beele kay ɓen mbawa haaldude e hoorejo leydi Gabon e wonde kay sumgoji bannoɗi hitande 2016 nde wani lawol, e kono ɓen kala kollitanimo hay konngol gotol e kolliri ko ala ko mbawi hen. Ɗum waɗi o natti e leydi makko omo yoomi. Toon to leydi Kenya paren, toon to Kenya Uhuru Kenyatta kam tigi hande woni gorko ɓurɗo wawde kay e nder leydi ndi, tuma kay hande nde huccodiri e ɓesgu leydi ndi kala suuti konnguɗi mum wondi e wonde kay oɗo henna ñalawma hande tuma kay nde wondi e wonde kay oɗo ñalawma hande tigi ko kañum woni hoorejo leydi ndi ɗo e duuɓi 5 paaɗi so geno haaji. Mimi Touré gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Sénégal, hoorejo leydi Sénégal neli ɗum yo ya tawtore nde ɗon jonde o saaha mo gonɗen on ɓe goni tigi koye cérémonie e taw kadi waɗa toon serment ko oɗo henna biyeteɗo Uhuru Kenyatta. Ko wona ɗum ko noon oɗo henna lundiyanke mo ƴamdanno lefol laamu biyeteɗo Raila Odinga holliri wonde kañum ne e 12 lewru fandu so geno haaji ma won e ko kañum tigi woni hoorejo leydi Kenya. O saaha noon ne huula woto pelɓodiral manngal wadde e hakkunde ɓeɗo henna worɓe ɗiɗo. Toon to leydi Maroc paɗen hanki noon seppoji gulli jaw mbawi e taw kadi waɗi seppoji ɗi tikko rewɓe toon to Rabat e yeeso jagorgal hakkunde leyɗele e kamɓe noon woni tigi mujiba seppoji maɓɓe ko wiide ɓe jagorgal ngal yo artir ɓesguji maɓɓe wonɓe toon to leydi Libi. Kamɓe ɓen rewɓe noon ɓe kolliri suka maɓɓe nan toon to leydi Libi ne gudda, ɓe ngala e mumen konngol, ɓe keɓata ɗumen e yoga hen ne mbara toon ala ko ɓe jiɗi so wona yo ɓen gartire. Ko fati e jibinede annabi men mo jaame kise ngoni, haade men arde e kabaruji men jalam jabeeri, ma en jaɓɓoɗo hen Ceerno Sarif Dia wa haalanen ko fati e ɓuure jibinede annabi o mo jaame kise ngoni. Ceerno Sarif Dia, bisimilla maɗa. Jarama Ceerno Abdoulahi Sarr, ɓe mbi Seydi Hadji Malick Sy ibn Ousmane, hol goɗɗum ko kewi e yiigol aduna nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, ko nene makko jangti, o wi ra'at salasata a'lamin qad intasabat fi kabatin masriqin wal maghribi tasimi. O wi nene makko yii drapeau ji tati mawɗi, drapeau goto sompa e ɗo suudu Kaaba ndu woni ɗo, drapeau goɗɗo sompoya funnangue, drapeau goɗɗo sompoya hirnangue. Allah ina holla nene Aminata, oɗo ɓiɗɗo mo jibinɗa, kanko laamoto ɗo e Makka, laamu makko yaha funnangueji hirnangueji. Ɓe mbi, "Ha, Sidi Malick Sy." O wi, "Hol goɗɗum?" O wi, "Tallahi ma khiftu tahnisan ala qasami sarwahu ma dammahu l asdaqu min tuwami." Tallahi mi wondiri almin Alhaji Malick Sy. Ɓe mbi, "Ko gonga Sidi Malick?" O wi, "Te ko gonanmi ko ma khiftu mi hulani tahnisan yandinede ala qasami e wondore am." Ɓe mbi, "Sidi Malick ko gonta?" O wi, "Sarwahu nando Seydina Muhammad ma dammahu moftani ɗum asdaqun comli min to murade kangeji." Comli ɗi ko rewɓe sowi ɗo henna. Tuggandema e yumma Hawwa. Ha yetti debbo battiɗo jibinede. Hay debbo goto meeɗani sowade ɓiɗɗo mbaɗo Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Te hay debbo goto jogorani sowade ɓiɗɗo mbaɗo Rasulu sallallahu alaihi wasallam. A jarama, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Kettude kaburu. A jarama Seydi Dia, golle ma jooɗi peewi. E ngal ɗo hen lamderago ko fati e jibinede annabi men mo jaame kise ngoni. Oɗon ketto kaburuji mon Jolam Jaɓe, salto o Ghali Abouba. Kabaruji men Jolam Jaɓeri ma en jaɓo musidɗo men Ghali Abouba, ma naw en ha toon to États-Unis de Amérique, kame Birmanie, e toon to Israël, ha toon to leydi Syrie, kame Allemagne, e ha toon to leydi Chine. Ceerno Ghali Abouba, bisimilla maɗa Jolam Jaɓeri. Seydi Sarr, ko noon tigi kabaruji men Jolam Jaɓeri puɗɗortoɗen koto dowlaji denduɗe Amérique, mbiyen en teska noon wargoji kewɗi e nder dowlaji denduɗe Amérique, nde won noon kay fetel sodde ɗum e nder leydi he. Way tigi kono sodde mburuni ɗi duuɓi fof noon pelle kewɗe nana dari lan, beele kay ene ittingal kuul, beele kay kuulal ha ene waɗe kay hattude yimɓe sodde arme no beldani, kono noon koko ronka hay altine hanki o cour biyeteɗo cour suprême mo Amérique naaɓe salima tigi wodde kuulal ngal hatta yimɓe ngal kuulal ngal ne hatta yimɓe sodde petelaji, mbiyen koko ronka lan e ñalawma hande on en ɗamina tigi dendagal procureur uji tawteɗi tigi e nder dowlaji ɗin Amérique, kamɓe fof maɓe pottu e ñalawma hande o e nder wuuro witengo New York. Ɓe ƴeewa kay ƴettude peeje kese koto Birmanie paaɗen kalen noon e oɗo biyeteɗo Pape François. Pape François ko kanko woni mawɗo windere diine Isayankoɓe. Omo tawi tigi jillu makko e nder Birmanie, omo ɗamni wadde jillu makko noon, omo ɗamni wonde to e nder Birmanie ha ñande alhamisa e ñalawma hanki o. O joddinoma tigi e mawɓe koninkoɓe leydi Birmanie, nde wonnoon kay ko koninkoɓe Birmanie ko kañumen tigi ndiddino ngol ɗo leñol, taw ko leñol julɓe wiyeteɓe Robion, ha ndigi dogi tigi jalti leydi mumen. Mbiyen e ñalawma hande on omo ɗamini tigi joddade e mawɗo leydi ndi, gardiɗo leydi ndi, hono oɗo biyeteɗo Aung San Suu Kyi. Aung San Suu Kyi noon ko kañum ardi leydi ndi, omo ɗamini joddade e mum tigi. Kanko Pape François so ummima toon tigi to Birmanie, ma o yaɓan to Bangladesh. Bangladesh noon ko leydi jaɓɓinoni ɓeɗo hoɓɓe wiyeteɓe Robion. E mi ɗamini noon yaade tigi e nder on camp, taw ko camp réfugié tigi mo 620 000 réfugiés, 620 000 réfugiés tawete 620 000, 600000 réfugié en tawete tigi e nder Bangladesh, taw fof kadi ko julɓe ngol ɗo leñol wiyeteɓe Robion, dogɓe leydi mumen Birmanie, ene mottoyi tigi to Bangladesh. On paami tigi Pape François woni tigi koye dogde koyɗe jaam, no kay ɗiɗo réfugié ji gartiri e jaam e kisal e nder leydi mumen. Koto leydi Israël paaɗen mbiyen e jamma berɗo o ko kenkayeri goto, kenkayeri woni boutique, taw ko boutique jeeyowo gueɗe mahitteɗe, mbiyen ko on kenkayeri tigi fetti fettande mawde noon ha kuuɓeje kewɗe caami yimɓe tato noon mbasi hen pittali mumen, tawa kadi ɓen tato mbasi hen pittali mumen, hen ɗiɗo ko ɗon e ɗon maayi, keddiɗo noon ko gañande musde caggal ɗum o maayoyi nder hôpital e nder ɓen gañiɓe tato, hen goto noon en tawi tigi ko julɗo, taw ko julɗo Palestine najo mbiyen noon, ɗum waɗi ko jamma hanki o, yimɓe heewiɓe nayo kadi gañima hen, nder ɓen gañiɓe hen ɗiɗo ko yahannoɓe haaju mumen, mbiyen noon fettande nde noon ha e oɗo saaha andaka tigi holko saabi nde fettande, kono hakkillaji kewɗi ne nangui wonde kay wona attentat ko accident tigi. Sen ummima leydi Israël, ko ɗon tigi paytan to leydi Syrie, mbiyen nde ɗo fedde noon, taw ko fedde ONG, fedde ONG noon woni tigi fedde nde wona lamankeri, nan wiyetede tigi Organisation for Human Rights, wiyetede arabo Organisation for Human Rights, mbiyen jooɗi nde nde Londres, nde potti plainte tigi yeeso CPI, ɓe potti plainte noon yimɓe, taw ko wiyeteɓe mercenaire jeeyaɓe Émirats Arabes Unis. Émirat Arabe Uni noon ne jeeya tigi e leyɗele arabe ɓe rendimɓe doole mum ko wiyete coalition ngam haɓtade pelle ceɓɓitiɗe. Mbiyen noon ɗen pelle noon ene mbawi ene hollira tigi tuggi 2015 fodde hitande 2115 faade ñallunge hande o fodde 5000 neɗɗo ko wasi pittali mumen taw ko jambour en e nder ɓen wasɓe pittali mumen, jambour en wasɓe pittali mumen e nder Syrie. So peccama pecce tati, hen pecce ɗiɗi ko ndeɗo fedde wiyetende coalition taw e gardugol dowla, taw ko gardugol ndeɗo leydi wiyetende Arabie Saoudite yooɓi pittali ɓen koto leydi Allemagne paaɗen. Kaali noon oɗo biyeteɗo Andreas Holsten, o kanko noon ko maire ngoɗo wuuro wiyetengo Atlen, ngoɗo wuuro wiyetengo Altena, omo yaara e duuɓi 57, ko maire, tawa kadi ko maire on diwan, ko jiɗɗo julɓe no fewi, jiɗɗo hoɓɓe e nder mairie makko, omo jaɓɓi tigi hoɓɓe no fewi e kikiɗe hanki o noon omo yaaha e lawol. Ko ɗon tigi sagata gorko goto ne jogui laaɓi mawki uuri caggal makko noon fiimo laaɓi e gennuɗe ene wulla, ene wulla noon ene hollira gañgu mum faade julɓe, gañgu mum kay faade ɓeɗo réfugié ji taweteɓe e nder leydi he. Kanko maire o mo tawi tigi to hôpital cuuɗi cafrirɗi, kono docteur eɓe kolliri tigi wonde balɗe makko no yeeso. Koto leydi Chine, cakkitorɗen mbiyen noon fodde duuɓi 5 hande ko leydi Chine e hoorejo leydi ndi biyeteɗo Xi Jinping dari lang beele kay haɓade mbuñaari e leydi he, haɓade mbuñaari kay mbaɗe mbuñaari ne itta en natta ha laaɓa e leydi he, beele kadi omo nanga dendagal mo juuɗe mum moddi e ndin mbuñaari. Tuggi noon ko fuɗɗi ɗum, walla mbiyen kila 2012 faade joni fodde 1,5 million, fodde million e feccere neɗɗo, taw ko fonctionnaire nangama tigi ko en foof noon, taw juuɗe mumen ene moddi e mbuñaari e ɓen noon e tawi tigi hay koni taw ko koninkoɓe joom martaba towɗo e mbiyen noon gila ñande 23 nduɗo lewru gonɗen, 23 jolal, mbiyen ko général goto, taw kadi ko général joom martaba mawɗo gandaɗo leydi he biyeteɗo Shang Yang noon ko général kadi ɗum o juuɗe mum mo tumanoɗo tigi juuɗe mum ne moddi e mbuñaari o noon o saaha foof o wonno tigi ko yeeso justice walla saaha foof eɓe garat laskude mo. Mbiyen kanko noon ñande 23 lewru ndu gonɗen ndu o felli tigi ko wartade, o wartima tigi e nder leydi Chine. Ɗum noon ko gueɗe ɗe kewani yeeyde e nder arme leydi Chine. Haali Abouba, konngol men mbaynigo hannde cakkitorɗen koye hoorejo leydi France, e taw kadi ko biyeteɗo Emmanuel Macron, tuma nde holliri e wonde omo wasi Afrique naaɓe nde mbattata haqqillaji men e ɗemɗe ngendije mumen. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, hol yiyande mon hen e konngol men mbaynigo, e taw kadi koye sawtowol hoorejo leydi France. Njolama Njaberi Haali Abouba, ɓe sifantono en jibinede annabi o mo jaame kise goni ko Ceerno Salif Dia, ɓurɗo lelirde Mabo Joom Sira. Ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam yo jam Allah hiranena.